Sogore mogore, sogore mogore. E moƴƴere Allah, en ngarti e yewtere mon Boowal Ganni, renndo pinal e neesu, jokkude e ngonko deeniyankooɓe. Caggal nde kaalɗen Koli Tengel, caggal nde kaalɗen Samba Gelaajo Jeegi, hannde ma en njaaɓan Wolde Bilbasi. Wolde Bilbasi kadi ma addan en haalde Konko Buubu Muusa. Ko adii fof, ina moƴƴi ngannden holko renndini ɓe, hay so tawii en puɗɗinooma meftude ɗum e winndannde men ɓennuɗe nde. Renndini ɓe ko duuɓi ɗi Buubu Muusa, woni baamum Konko Buubu Muusa laamii ɗi, woni duuɓi jam yami, woni duuɓi deeƴre, kono kadi woni duuɓi ɓural e no taarik seettori. Kono noon ko addi dilli e laamu Buubu Muusa ko yinnoode ɗum feccude Fuuta, halfina ɗum hilifaaɓe wonɓe e ngardiindi makko. E nder ndeen feccere nde waɗaa, Hawre Gelaajo Jeegi maayi, Samba Gelaajo Jeegi feccaaki heen. Basgol feccaade Samba Gelaajo Jeeji geɗal heɓde ɗum e nder ndeen ɗoon feccere, addanii mo ni e wii kelle taarih naamnditoyaade geɗal makko, kono nde o ari nde o wiyaa ko geɗe ɗe peccaama ngasi. So en nduttiima e winndannde men ɓanminunde, en paami ɗum addaniino tikkere walla laawaare wonande Samba Gelaajo Jeegi haa felliti ummaade ɗoon faya bannge hirnaange haa yettii Tooro. Wiyaama kadi ko ɗoon Samba Gelaajo Jeegi waddi maalde walla haalde e safalɓe wonnooɓe ɗoon, ko ɓeen ɗoon safalɓe liɓoyi laamu Buubu Muusa. Nde laamu Buubu Muusa liɓa kadi joƴƴina ko Konko Buubu Muusa, wonaa Samba Gelaajo Jeegi. Waɗi noon ni ko ɓeen joƴƴinannooɓe ina nanngi wonde ko liɓi ko laamu Buubu Muusa, Samba Gelaajo Jeegi wonaa heen ser, wadde o joƴƴinetaake. Ina moƴƴi kadi ngannden kanko Samba Gelaajo Jeegi e Konko Buubu Muusa, Samba Gelaajo Jeegi ko baam makko tokooso. Naam, ko kanko hecci ɗum to bannge duuɓi, kono noon to bannge asko ko baam makko tokooso. Sabu kamɓe fof ɓe njalti ko e Buubakara Tabakali. To bannge Samba Gelaajo Jeeji ko Buubakara Tabakali tan jibini Gelaajo Jeeji, sabu Gelaajo Jeegi, Jeegi o en kaaliino o joftinaa ko e neene makko, ko Gelaajo Buubakara Tabakali, Gelaajo Jeegi on ɗoon jibini Samba Gelaajo Jeegi. On ɗoon Buubakara Tabakali rutti jibini Saaboy, Saaboy liɓi jibini Buubu Muusa, Buubu Muusa jibini Konko Buubu Muusa. Wadde to bannge asko Samba Gelaajo Jeegi ko baamum Konko Buubu Muusa, sabu o tolnondiri ko e Buubu Muusa e hoore mum, hay so tawii ko Konko Buubu Muusa hecci mo. Kanko Konko Buubu Muusa noon ina anndaa ko anndaa e makko heewaani. Won ko ari heen e deftere Cheikh Moussa Camara, won ko ari heen e defte goɗɗe, ina jeyaa heen jubbannde e taarik Fuuta nde Njaay Saydu Aamadu. Ko anndaa e makko tan, mataw ko asko makko, kanko Konko Buubu Muusa, sabu ko ɓii Buubu Muusa walla ko ɓii Buubu Saaɓooy, Buubakara Sawa Laamu, Yero Jam Koli Teŋella. Waɗen mbiyaani ko ɓii Buubu Muusa, Muusa on ɗoon wonaa gorko, ko debbo. Baamum Buubu Muusa wiyetee ko Saaɓooy, on Saaɓooy ko ɓii Buubakara Sawa Laamu, Yero Jam Koli Teŋella. To bannge neene makko kadi, kanko Konko Buubu Muusa, neene makko kañum ko Sooninke, jeyaa ni ko Tiyaabu. Ɗo kadi ma addan en addu waɗde jerondiral, sabu nde Samba Gelaajo Jeegi ummi yahi diiwaan Ɓunndu o ngam ƴettitoyde doole e faggitaade ɗum, eɗen nganndi o resdunoo jinnaaɗo makko debbo o ko Tiyaabu. Te ɗoon on Tiyaabu kadi wiyaama wonde ko kañum jibini yummum Konko Buubu Muusa. Te wiyaama wonde kanko Samba Gelaajo Jeegi nde o arti, o tawi ko neene makko ina lepta, wonaa tan ina lepta, kono no nanngiraa hono no korɗo ni ɗoon e Tiyaabu ni, haa ko ɗum addi hare no mbiruɗen ni, addoyi o fiyaama ngal tunko e Tiyaabu. Cuuso jawnaani jambaro ñakkinaane. Ndeke mo ne ɓaɗo. Ko faati e wolde Bilbasi kadi ko haalaa heen ina heewi. Taariik noon ina nanngi wolde nde fotata waɗde ko hedde 1739. Sabu Samba Gelaajo Jeegi, hay so tawii fuɗɗiima heblo hare nde gila 1737 walla 36 ni, o jooɗiima hakke duuɓi 3, hare nde fuɗɗaaki haa wondiiɓe makko puɗɗii sikkitaade ene wiiri jubbannde e taariik Fuuta Tooro. Waawi heen wonde fof, 1738, 1739 ko ndeen wolde nde fotata waɗde. Wiyaa kadi nde waɗi ko ceeɗu, nde waɗi ko ɗoon e ceenal Bilbasi. Ceenal Bilbasi noon nan ɗoon e Jowol worgo. Woto njejjiten kadi nde Samba Gelaajo Jeeji arti e 1725, sabu o woni Satigi 1725 haa 1735. Woto njejjiten o liɓnoo ko laamu Buubu Muusa, sabu Buubu Muusa o kadi laamiima fodde laabi tati ina woni Satigi. Ko ndeen kadi kanko Konko Buubu Muusa, kanko no o yalti, o artoyaani so wonaa 1735. Jaltugol makko kadi ko ngam hebloyaade liɓɗo laamu baam makko o, kanko no o artu o liɓo laamu mum. Hono Samba Gelaajo Jeeji o arti ko 1735, te 1735 ko ndeen laamu Samba Gelaajo Jeeji yani. Kono noon ndeen ko tawa wolde Bilbasi fuɗɗaaki, kono noon hankadi woni ummitere ngam wolde Bilbasi waawa fuɗɗaade. Sabu Samba Gelaajo Jeeji nde jappeere heɓta, kañum ne yalti yehi faggitoyaade doole, faggitoyaade semmbe e wallondirde ɓuri teeŋtude e safalɓe, haa ni e ballal tuubakooɓe araniima. Sabu en kaaliino ɗum ñande 5 lewru mars 1736, hitaande caggal liɓgol laamu makko, o siifondiri e tuubaako gooto biyeteeɗo Claude de Saint-Adon ngam wallita mo ko faati e kaɓirɗe ɗo waawata haɓireede ndeen ɗoon wolde. Woto njejjiten kadi nde Buubu Muusa maayi, ko Konko Buubu Muusa joƴƴina. Samba Gelaajo Jeeji yiɗiino lomtaade Buubu Muusa, kono noon ɓe njaɓaani. Ko ɓuri ko ene heewde cali joƴƴini Konko Buubu Muusa yo lomto baamum. Ko ndeen kadi konu ngu fecci, konu seɓɓe joginooɓe geɗe ɗe pecci, njaari banngeeji ɗiɗi. Woodi heen yahduɓe Samba Gelaajo Jeegi, woodi heen yahduɓe Konko Buubu Muusa. Ina wiya ni Suli Buubu Moodi Bookara Sawa Laamu, biyeteeɗo Sulu Buuba Gaysiri, kañum wondunoo koye Konko Buubu Muusa. Ko ɗum waɗi ni heddidaade mbo e fartaŋŋeeji ɗe o heɓatnoo to bannge kala ko dañanoo e koninkaagu. Nde ɗo hare kadi wiyeteende Bilbasi, puɗɗugol mayri ko kañum liɓi tan mbiyen laamu deeniyankooɓe, sabu ko ɗoon doole ɗe usti, kamɓe fof ene wiiri Cheikh Moussa Camara e nder deftere mum. Yanti heen kadi Samba Gelaajo Jeeji e nder ndeen ɗoon hare, o ƴettiyiino safalɓe Albayadiin en ene wiiri Cheikh Moussa Camara kam e woɗɓe. E on sahaa, Konko Buubu Muusa wiyaama honnoo ko Fori e nder diiwaan mo Gorgol. E on sahaa, Siree Gato honnoo ko to wiyetee Bey Lugge. Wiyaama wonde Samba Gelaajo Jeeji yantude e konu Heli Heyba, ɓe njaggondirii ɗo Jowol ɗo. E on ɗon sahaa, ellee ni wolde Bilbasi waɗaani laawol gootol. Sabu nde ɓe kawri e Jowol, wiyaama wonde hade ndeen ko tawa Konko ina hoɗi Fori, ummii Fori, tellitii haa ɓattii Ŋoral Maayo e no ɓe mbiiri. Samba Gelaajo Jeeji tawi ɓe toon. Won wiiɓe ni e on sahaa Samba Gelaajo Jeeji hoɗnoo ko Doondu. E ko Zuhurul Basaqin mo Cheikh Moussa Camara haali, ndeen ɗoon wolde ko Konko Buubu Muusa foolaa. Ɗum ne kadi ina yaaji e nder taarik Fuuta, hay so tawii Wolde nde wonaa wootere, golwole ɗe ngoni hakke tati. Won ɗo Sammba foola, won heen ɗo Konko Buubu Muusa foola. E winndannde Cheikh Moussa nde, nde o foola, o ummii ɗoon, o mooloyii to Mboolo. E oon ɗoon sahaa, Sammba Gelaajo Jeeji wii yo woppe, kono noon Heyba e koninkooɓe mum, kañum ngabbii mbo haa Mboolo. Mataw ko ɗum addi konngol, ko Heyba ko dey natti wonde ballal, walla ko Heyba ko dey wonaa ballal, konngol lollungol e nder oon ɗoon diiwaan. Baro, debbo rokkunooɗo koyngal gel waɗde abbere man kaari awa ko ceenal bilbasi. Ñande. Wiyaama kadi wonde e sahaa nde wolde nde hebletee, won tuubaako gooto ummiiɗo bannge hirnaange, yettii ɗoon ko tawa hare nde suwaa tawa fuɗɗaade, woni wolde Bilbasi. Kono kam o tawi konuuji ɗiɗi ɗi fof ina mbatti ñawndoole, ina ndarii. Won wiiɓe wonde o wiyetee ko Idrissa Lugge, won woɗɓe mbii o wiyetee ko André Brousse. Kanko o addunoo ko kaɓɓirɗe, hay Jolof nde haɓetenoo, Cheikh Moussa Camara wii ko kanko rokkatnoo ɗum kaɓɓirɗe. Won wiiɓe nii ko kanko woni chrétien, woni Isaayanke gadano, pawɗo koyngal mum toon to Fuuta to e oon ɗoon dumunna. E oon sahaa o naamndii holi gonɗo laamɗo, ɓee heen mbii ko Konko Buubu Muusa, woɗɓe mbii laamɗo ko Sammba Gelaajo Jeeji. E oon sahaa o faami ko e hare woni ɗo, o anndaa hol mbo tottata kubbal ngal Isaayanke naatɗo e leydi ndiin ɗoon foti tottirde. E oon ɗoon sahaa wiyaama wonde o fecci petilaaji makko. Woodi heen ko totti Sammba Gelaajo Jeeji, woodi heen ko totti Konko Buubu Muusa. Ina wiyee nii ko ɗum kadi woni petillaaji gadani naatɗi Fuuta, ene Cheikh Moussa Camara wiiri. Wiyaama kadi nde kanko Konko Buubu Muusa o yehi haa Mboolo, won wiiɓe ni o yehi haa Tooro, o woni toon. Kono noon heewɓe kolliri wonde laamu Sammba Gelaajo Jeegi ina gasa wonde laamu ɗimmo, so en koddirii ko caggal wolde Bilbasi kadi. Ngun ɗoon laamu wonii no cattungu, wonii no kittungu e ɓeen ɓe o laaminoo. Haa ko ɓeen nii mbaddi maalde, nodditi Konko Buubu Muusa mbele ina arta. E oon ɗoon sahaa, Konko Buubu Muusa dañi ballal to Tooro e to Trarza, haa e Mboolo e ko taarii ɗum, arti. Wiyaama wonde kadi riiwi Sammba Gelaajo Jeeji. E oon sahaa, Sammba ummii ɗoon, fayi to Ɓunndu, woni e wuro wooto ne wiyee Jam Weli. Mbele ko ndeen wuro ngo wiyaa Jam Weli, walla o tawi ko ngo wiyee noon, ko waawi heen wonde fof, ɗum feeñi ko e haala Cheikh Moussa Camara mo Ganguel. Ɗum fof e waade noon, ɓe koolaaki wiide wonde Sammba Gelaajo hay so yehii koko artata. Ko ɗum saabii kamɓe deeniyankooɓe ɓe, ɓe piɓi abbaade Sammba walla faloyaade ɗum haa to Damgo to, ɓe njoƴƴina toon koninkooɓe maɓɓe ngam haɗde Sammba artude to Fori e to Tummbere Jiinge. Miijo Konko Buubu Muusa abbaade walla ni faloyaade huunde koninkooɓe mum paliyoo Sammba Gelaajo Jeeji wota artude. Wiyaama wonde kanko Konko e oon ɗoon sahaa o waɗdi pottital e Satigi Degle. O holliri ɗum wonde yo ɓe njah Damgo, ɓe kaɗa Sammba Gelaajo Jeeji artude e Fuuta, sabu so artii kadi dille koko mbaɗata heen. Eɓe njooɗtirnoo wonde o woniri Jam Weli tan ko haa ilam bippa, kono so ilam bippii wonde ko gartoowo. E oon sahaa Satigi Degle jaɓi mo ɗum ɗoon, ɓe ummii ɗoon koninkooɓe maɓɓe, ɓe njehi e diiwaan Damga ngam haɗde Sammba Gelaajo Jeeji jippitaade. Sule Njaay kañum e oon ɗoon sahaa jooɗii nokku biyeteeɗo Horkoƴere, kañum e jaambareeɓe seɓɓe. Eɓe njooɗii e oon ɗoon nokku Jammuule, hakkunde Horkoƴere, Booseyaaɓe, haa ni to Gasambiri, to Ballel, woni Damga hirnaange. Konko Buubu Muusa kañum jooɗii ko to wiyetee Juburun, dow ɗo wiyetee Jaawara e nder Gajaaga. Armée Sule Njaay kañum jooɗii to Loobaali. Kamɓe fof ɓe cabbii tan ko gartugol Sammba Gelaajo Jeeji. Dartini haala ka noon ko gargol Sawa Malal Laayaan, oon ɗoon ko gawlo Sammba Gelaajo Jeegi wonno, ari holli ɓe wonde Sammba Gelaajo Jeegi hawri e lajal to Jam Weli. E oon ɗoon sahaa kadi, holliraama wonde wayla wayla keewɗo ari. Sabu wiyaama wonde ko ndeen Konko Buubu Muusa kañum e hoore mum rutti kadi tuubi, wonti salndu juma, won wiiɓe ni Konko Buubu Muusa wontoyi noddinoowo. Caggal nde o joƴƴini Sule Njaay yo lomto mo e nder jappeere nde. Wiyaama wonde o e on sahaa Konko Buubu Muusa ko heddi e nguurndam mum fof faati ɗum koye dewal Allah. En kaalino kadi e wolde Bilbasi, ballal Sammba Gelaajo Jeegi dañi gila e safalɓe haa e tuubakooɓe. Kono kadi Konko Buubu Muusa kañum e hoore mum e wiyde Njaay Saydu Aamadu dañi ballal teskinngal ummoraade e sooninkooɓe Tiyaabu. Kono kadi o dañi ballal e Jowolnaaɓe haa teeŋti e biyeteeɗo Mawndu Gaale. Njaay Saydu Aamadu wiyi on ɗon wiyetenoo ko Mawndu Kummbo Kaañaaɗo, hirtoo mata e ngaari, waata e Allah wiye meeɗaani. O dañi ballal biyeteeɗo Sammariyam Moolo Baroogo Yaasin, on wiyetenoo gorko joom geƴƴalal e geƴƴorde mo nulanta ƴiyal ngaari jeeɗiɓiiri jemmbel. O dañi ballal biyeteeɗo Purel Wokka Ɗale, on ɗon woni Jaaño Woore to Mbaalwalde Gallat e wiyde Njaay Saydu Aamadu. Kono kadi o dañino ballal Baydi Maham Daawuudu, biynooɗo fuybotaako e beelel mbolo, beelel gawduule, sabu wutte mum ko daneejo, puccu mum ko mbaaraango, fetel mum ko jaabaaji. Wadde yo en paam kadi huunde nde wonaa huunde newiinde to bannge taarih, sabu hare nde, nde wonaani wootere. Ko ɗum saabi won rokkuɓe poolgu Sammba Gelaajo Jeegi, naam ina gasa waɗi, kono kadi hare nde so watti, Konko Buubu Muusa heɓi poolgu. Ɗum saabi hare so wonaa wootere, taarih na addirata ɗum ni, ina waawi rentinde ɗum, watta ɗum hare wootere. E kala ko waawi heen wonde, eɗen mbaawi wiyde kam nde ɗo wolde feccunde konu deeniyankooɓe pecce ɗiɗi woni sabaabu haa jaatirgol caggal laamu deeniyankooɓe. Ko ɗum ni wonoyta sabaabu janngo haa garaangal almameeɓe weeɓta e naatugol mumen. Holko yawri Jamar Sambal Juma Mayra Molo Baroga, holko yawri Jamar? Tawi wona njamdi ɓaleeri yawri Jamar, maate ko mbeɗa yawri Jamar. Woyi wona ɗum pop yawri Jamar, ko Gumbala yawri Jamar. Gumbala ko saskin, ko caɓel sondu wonki fiyande, ko dilla baala, ko dilla baala, so dillata dilli.